So tawi golle ndawraama e nder Senegal, kala ɗo keɗɗa, ɗon watta serindu. Banda men, wona gawlo tan wawi mantude, baɗanaɗo fof haala. Mi meeɗi wiide hanki e ngawlagu Farba. Mi meeɗa nande Farba ne yenna. Mi meeɗa nande Farba so rokkama ne yawa. So darima, sa huccite e makko, andata koye neɗɗo kucciɗɗa. So haali a heɗoto. Siki ala, ko noon o wurduno e saha nde o woni ñaagotoɗo dokketeɗo nde. Nde Allah wayliti geɗe ɗe, watti mo, mo yimɓe ɓe ndiranta ngam haajuji, o ñawdi joote, o soodi ñalande. Farba Samba Ngom, a gaccaka. A gaccaka. Wata Allah yawnu. So tawi en ndiyaka janngo, ma leñol fulɓe, teŋti e Agnamnaaɓe, Bosiyaaɓe, maɓe ndaro ɓe ceetto, gorko pullo meeɗiɗo rewde ne wiya Farba Samba Ngom. Aduna noon ko ñalaaɗe. Golle ma ɗe njooɗi. An hawaka, a hawaka. Sabu a hawi e nder wuro ma, a hawi e nder falde ma, a hawi e nder bande en. Bandiraɓe tedduɓe, yonti caggal nde golle men ngari ha ɗo, ndaroɗen enen pop, Bosoyaaɓe, Agnamnaaɓe, dendaangal yiɗɓe Farba Samba Ngom, mbaɗen ñalaande mawnde, ndutten mo teddungal. Ngannden teddungal dasetaake rondete. Ndaw mawɓe ronkitɓe, wallaaɓe ko ngurdi e nder galleeji men, tawi meeɗaani dawde. Ndaw sagataaɓe famarɓe doole, mballa dañi ko ngurdi e ko ngurdiri jinnaaɓe men e ɓesguji men. Kono ndaw ɓe cellaani, mballa cafri. Ndaw ruttiiɓe caggal leydi e nder leydi, ngartira haa e galleeji mumen, mbirna e nder gure mumen. Farba jaaraama, a gaccaaka. Min Ibrahima Oumar Kane, kartantiri joom Agnam Yeroyaaɓe. E goɗɗo baaɗo no am, en ndendi landa, en ndendi golle, en ndendi falde, en ndendi kala ko ene pote, ko poɗɗen rendude ko. So tawi hande kawgel waɗi, laamɗo leydi waylima, mboɗo hewno wiide, so laawol ngol juutima, bawɗe ko ɗiɗi ceertu. Mbele min jinno ko Farba maire o, mbele min jinno ko Farba député o, mbele min jinno Farba ko sehil Macky Sall o, mbele min jinno Farba ko Farba tuuse o, mbele min jinno Farba ko Farba, juulde kettonowo almameɓe, rokka layyaji o. Mbele ko Farba jumaaji e jamaaji o, mbele ko Farba makkaaji o, mbele ko Farba otoji o, mbele ko Farba e kala geɗe ɗo haajuji ene kumte. Walla ko Farba o e hoore mum mo tewi ƴiƴam o min jiiɗi. Ko wone lahal ma juuɗe jiitu. Amin gonduno e ma hanki. Hande min ɓuri wondude e ma. Ko woni janngo, ko yeeso, daɗaani gite. Farba a gaccaaka, a gaccaaka. So neɗɗo wiyaama ko moƴƴo, yo wata ko ɓanndu men ceedi. Ko Allah rokkuma e jawdi ko a jaɓi renndede, a faami kala ko woodi ko ko nattat. Hande noon, aɗa wuuri, aɗa selli, a duusi haa yettiima ɗo, a jaaraama. Hakkunde ma e makki, ɓe mbiya yo juut. Ka baawɗo giɗgol, ka tabitɗo, ka baawɗo gollaade golle laaɓtuɗe, jiɗɗo ngende mum mo aldaa e lamdam. Mi meeɗi wiide hol jogiiɗo asko Farba rokka min wona gawlo makko. Heewɓe njali, kono wona yo jala, ko noon foti am. Mo golli haale. Mo golli haale. Ene waawi neɗɗo wiya haaraani, kono mbiyo o meeɗaani. Ii, taw ko saɗata. Baɗanɗo yumma, waɗani bamma, waɗani miñi, waɗani mawne, waɗani koddiɗo ma, waɗani mo ponnoɗa waɗande. Heddoto ko paama walla mbasa faamde, won on waɗaniima. Macky Sall joofni golle mum, yo jokkanɗe ɗe moƴƴu, Allah aynu reena. Farba Samba Ngom ardi e men haa ɗo e ndiɗo mbaadi. Golle ɗe ɗe njooɗi ɗe peewi, a acci ko yejjittaako kadi.